cellal ko ngalu. hande yewtere cellal ko ngalu ari ko ɗo e hôpital sukaɓe biyeteɗo Albert hôpital taweteɗo Dakar addi men ɗo ko yewtude e ko wiyete ko e franciré allergie ina wawi hebtinirede islorɗi kewɗi asma puƴƴi noneji buy allergie no godi ina teske e mawɓe ina teske e sukaɓe e yewtere men hande nde ko e sukaɓe ɓe nayortoɗen en jaɓɓoto joni heeɗiɓe tedduɓe koɗo men professeur Idrissa Demba Ba cafrowo sukaɓe kettoriɗo kadi e ñabbuli allergie holno ɗi keptinirte holko saabi ɗi kewi kono kadi hol cafaji majji joni joni bandiraɓe keɓen hen ko laaɓi. Professeur Idrissa Demba Ba mbeɗa andi koye kolle gonɗa saabu yimɓe nen ɗon jooɗi kono noon tan no mbirunomamne e téléphone comme garoɗo hande he mbadden yewtere ko fate allergie kalen e ngu ñaw tigui rigui tampingo hewɓe tawɓe ganda koɓe gondi ko holɗum gandina bandiraɓe tan holko woni allergie. eyyi sa wiyama allergie ko gandanɗa hoorema ko heewi rendi ɗon woni neɗɗo o ɓandu mum holko sali te ko sali ko wona hunde nde ganduɗa hoorema ene waɗi toxique wona par exemple sa wiyama neɗɗo ne waɗi allergie e kosam woni kosam negge wona kosam negge moƴƴani koko umme kosam negge ɓandu makko ɗum sali ɗum woni allergie. Donc à chaque fois so tawi neɗɗo yari ɗum ɓandu ɗum waɗat manifestation ngaji waɗat soit wone tuurde walla ɓandu waɗa poƴi walla wone ngadde des fois sah yaha ha waɗa grave. Sa wiyama kadi allergie kadi woni wonduɓe gandanɗa hoorema ene ɓandu cali ko woni wonen poussiére en so naati to waɗi gousse woni to gandanɗa hoorema ne uddi e kadi ene waɗi humidité ko way noon walla suudu uddande ko juuti kanjum woni isla no fewi ɗum no kadi koye allergie poussiére. Sa wiyama allergie kadi neɗɗo wawi waɗa allergie taw koye ullundu walla rawandu ko way noon so ɗeɗon kulle takkima ɗum tan woni isnude walla waɗa asma walla waɗa ko ɗum. Maintenant allergie wona produit ji ɗi gandanɗa hoorema en mbaɗi tooke ko ɓandu ma ndu sali. Elle est à elle ɗum ɗo woni première manifestation. Deuxième manifestation allergie woni allergie e ñamdu kosam ɓurata adoto quoi peut-être sensibiliser mais o quoi mais mi wawi ɗum wonde ɗum ɗon on verra par ce que mo wolƴo no fewi goljugol cukalel en wawi taw wona ɗum ɗon ha beel ala leɗɗe ɗe cukalel ngel wawi hokkede ɗo aucun médicament o hay lekki woti sohla mi change diwo et tout ça wiyamo he arrête parfum ko fo fof yo ittu ɗum yo accu haala par ce que oɗo déjà mboɗo andi waɗi allergie po ɓandu ndu kine ɗe sah des fois isla mo gaño kine ɗe o rento ko fewi quoi ɗum foof ko ene hollira cukalel ngel no wonde allergie voilà. Maintenant mamo holluma kine ɗen lawjirte quoi sowona ɗum o fofata cukalel fof hinande nde lawje tout le temps te e usta cuura tout ça o rento mokket foof itta. Ça va? Ça va. Ok résultat woni no mbiyatɗa min sohna Awa Ba. Awa Ba ko ɓima wonde allergie ne tampinama no fewi parfois hini ɗum tampina noon si crise o liɓi ɗum moom hini ɗum tampina ko jegui. Joni ça fait 3 mois o arani ɗo wona joni o seɓori walla seɓorani ngo samoro kay mo ƴetta pompuji ɗi mo ƴetta ombo ƴetta woni orange o bleu o kam si dañi crise re ƴettata mbo si waɗi mum ɗum arrêta oya noon kam ƴettat mbo chaque jour. woni pompe o mbiyata pompe traitement de fond pompe o waɗa avantage makko so ƴettamo ñande fof tan kanko par ce que dañi duuɓi jeeɗiɗi mi daari souffle makko asma ne heddi ustimo no feewi noon mais mi yawata dertinde o waɗi test o ay ɗon waɗi rouge ok 9h48 o ka lekki ki et puis watti ɗum 10h rouge o yeehi donc ɗum ɗo ko test asma. so waɗi rouge o firti alen test asma woni machine ngaji ɗin heewi façon ngaji so tawi jomum wawi wuttude woni wiyete spirométrie ko daare souffle par ce que asma ko becce ɗe kiɓɓata won tiwoji ɗe mbaɗa seere jomum ron ko fofte woni ɗojjude ene ƴiika joni sa waɗi ɗum test souffle o daara souffle o to yarta. bel saaha so tawi poussiére waɗi tellima heewi bel ne moƴƴi cukalel baɗgel asma en nawe école en yalta galle tawi hande waɗi poussiére ha heewi kanko école mbiyamo non hande watta activité e cours de récréation so tawi ko mawɗo wiya waɗ masque so tawi ko cukalel oto heew koyɗe boowal quoi
mais sukaɓe kam faut pas ko ɓe mbiya ɓe gonde asma tan ɓe jahata école mais juste ɓe ɓorno comci ha timmo mais ɗum haɗata jomum janggude. Docteur mi yetti Allah jarama jarama.